musidal men julɓe sago Allah sagoji maɗan o min heɗade e nder fulat fuɗɗandema e subakaje fa e ñalomaji wattude e jemmaji ƴettoje woɗani Allah e nulaɗo Allah hemnade jondene men woni ɗo e nder muɗum minen joɗani moƴƴo ɓi moƴƴo 2013 mois de juin balɗe nogas e jeenayi hannda balɗe minen jooɗi e damgal Mamadou Sira e nder hamdallahi Mamadou am meeɗino wonde e nder masina cukalel deyel daña e nder masina kala ndaroyɗo dimba o artata an tawaɗi muɓɓi laalagal wakkude lamde kori bobo o wurat wiya umen wallay wurat komi meeɗa yide ɓiɗɗo neɗɗo beyɗiniraɗo no oɗo buubo goɗɗo kala humpe yaha laaroya dimba o artata an tawaɗi muɓɓi hunuko mi meeɗa yide bobo poɗɗo ni weyɗu nde wonno nene makko e bam makko tintodiri ɗum ɓe pembi cukalel ngel Bokari guurowo ɓe cuuɗi cukalel maɓɓe faagel wawi sagginde hirande e bottari e on wattam jamanu gilajo soppulla dikko omo ittina ñalande nde rewɓe makko jahata woyndu Habibatu wonnem ñaƴan hoore maɗa inna kewɗitore maɗa so wonano aduna o sansi diwe kewɗe naywa e nder galle he
woɓɓe paando tan juppa weloji mumen wona ɗum juppa masiŋaji mumen so natti galle onon on tamani kole pompe ala ɗo wona ɗum heɓata ko machine o ñalle kolede tawa parata ɗi ɗaɓɓa no wowodiri e Habibatu sopulla dikko rewɓe makko e nangittana ñalade yaagol woyndu bidaña e ñalgu tenen no janggo muɗum ni ɓe jaltata lamɗo goto bambaranke ombo wi e koro sigi o naati masina nder Hamdallahi no janggo mum nimi rewɓe guelaji jaata wayndu gila cukayel mawni seeɗa inɗi makko mbi'i bisimillahi o wayni nene makko e bam makko o wi men kabir nde ñaami mi meeɗa yaltirde daba meɗen jeyaɗo saare janggo miɗo yiɗi yaltude nene makko e bam makko ɓe mbi janggo wona ñalade yaltugol so wona rewɓe guelajo janggo ala mbo hattana yaltude e nder Hamdallahi masina Bokari Guuro o wiɓe hay sonne o mbara kam janggo so wona ɗum hay sonne janggo ɓe mbara kam janggo miɗo ɓeti yaltude nene makko e bam makko ɓe geltimo faa ɓe kori ɓe kippi e balɗe heɓe mboya enen mbiɗen heɓe mbulla faa subakaji Allah ɗe mbeeti beddaji Hamdallahi masina gardama bedda kala ɗini ittana gardeɓe rewɓe guelaji jalti ɓe pokkiti yaagol waynu bidaña heɓi duuɓi 17 ñande kala ɓe jeehi waynu bidaña hayi ullundu e rewandu woni ko tawataɓe toon wona haala neɗɗo ɓe jortoyima waynu bidaña on wattu lamɗo bambaranke o galle ɗo warno ombo yaltinana seesuje ga yaayi ɓeni mbeeti ko on wattu Bokari Guurowo yalti galle bam makko o fummi batu maɓɓe lamɗo bambaranke o ƴeeyimbo o laarimbo ha ombo fimanno jardugal ngal fuutimbo to hunugoto dal saami o yoodi yululul watulaaɓe makko ɓe mbimo hono wayi deeɗa lamɗo o wiiɓe so neɗɗo labbama ko ɓuri cuusal muɗum tan ne wullat kabir tagami mi meeɗa yiide wano ngel ɗo cukalel deyel e ngari
sama ɗo wambaɓe rewɓe en ngari he inde Sadio Buno Sinthiou Alpha kanko Sadio Buno toroɗoma tullaki ñande ko ɗo yimi Sadio kañum mbiyammi joom maccaji o wimi Aliou Sana mi hokkima duuɓi ɗiɗi fawɗi dabbago nde subakaji Allah ɗe mbetta tawi ngaari ndi haɓɓama to gorol ɗo miɗo sulmo miɗo ƴeewa ngaari ndi mbimi ndi ɗo ko remoyat o ari o nantimi o wi ko ngaari maɗa tawi ko nayiri kala ɗo tawoyɗa mawnintinare towde ko gandel seeɗa woni ɗon Allah dandu en gandel seeɗa Bokari Gurowo o tawi rewɓe gelaji to woyluto o salmini ha pari on wattu jomba jo omo jogi e cawgal ngal o wi ɗum nene so a sawdi luɓa kam minne mi safa on fiili cawgal ngal e banne waylu he o wi ɗum mi nani nene maɗa he bam maɗa ne anima wayde maɗa nedi wona min kollata ɗum aɗa andi ɗi wawnoɗi damara wawtede ɓuura ɗum mettede ko rewɓe siko enen worɓe a woni no mbawɗo a yii cukalel ɗi sori to ma to leeyi a welnoto ngel wodat ko koriɗa janggo ngel cukalel songanoytama ɗum adda ñaama rewɓe noon goodi min wona en fulangeɓe ko ɗon mawɗo suudu o on woni hetere o ari o jabti jomba jo cawgal ngal o safani Bokari Gurowo ha o hembine o tekkani ɗum tekel ngel muɗum rondi ɗum o wi ɗum inna yahoy ko kalɗa ɗo ko jarani ɗiɗo foriji ko oɗo haaltama Bokari Gurowo arti galle bam makko ɓe jii ko ɓe meeɗa yiide ɓe keeɓi ko ɓe meeɗa heɓde duuɓi 17 neɗɗo meeɗa umen tawde to wayno bidaña